bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo ka tukange gandaɗa mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɗon calmini bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV ko ɓiɓɓe fulɓe ñaldoɓe e mboy joftida e pundi ko nana waɗi ñaldoɓe e nguli kadi ni jofta e ɓuuɓol en calmini tan fulɓe kala galleji diine gondi e nder leydi Sénégal kala khalifaɓe diine khalifaɓe aada yewtere men wiitende holmbo woni an yewtere waɗore ɗo e Pindi TV e kala saaha en jetti haralleɓe men ɓe ganduɗa kadi ne ndeysan ko jaggoɓe e golle ɗe kadi ne ha mbawen yeede en jettatɓe no fewi ko wona ko ɗum hande en dañi koɗo mo ganduɗa koɗo tedduɗo e nder yewtere men wiitende holmbo woni an ina wiye Mamadou Amadou ɗo yeesa ma en gandu hol gonɗo Mamadou Amadou ko adi haade men andude hol gonɗo Mamadou Amadou assalamu aleykum. Waaleykum salam Ba Mody a salminama hani wondiɓema e aussi kadi e joom galle o kadi salminama e juuradema juurimon onon foof si kadi ko wiide mon tan ko weltade noon tigi ɗum noon ko weltade tan no mbiruɗa ni Mamadou Amadou wonani min kadi ne beelamma minen e jaɓɓademo kono tan eɗen gandi oɗo suko sen jimbo hay no woniri ni équipement makko eɗen gandi o ko baɗowo coftal ɓalli no fewi haade nden en garate mo ganduɗa ko kala kadi jiɗɗo jokkade ayaw habrirde Pindi TV ina wawi ƴettude kadi guel ɗo noddirguel ko 33 mbatta 832 13 50 ɗum noon Mamadou Amadou holmo woni an? Bon min mbiyetemi ko Mamadou Amadou Sow konmi ko wuran wiye Biddi Boy mbeɗa jeeya leñol kadi ne wiye décole tareji décole komi décole najo si kadi jinaɓam ko Hajjuru Sow e Faymata Sow ɓen goni jinaɓam aussi kadi min gollanmi koye football woni passion yam aussi kadi kay woni métier yam mi kila jibinami aussi bon waɗi daara mais ko ɓurmi ko hande kam jaggude hande gurdamam kam woni ko passion am actuellement ko football mi ala métier goɗɗo so wona football. ala métier goɗɗo so wona coftal ɓalli mbiyen football ko noon no mbiruɗa ni wonani min beelamma no fewi kono tan Mamadou Amadou gaga o coftal ɓalli ko mawo mawni naati hakkille makko walla ko guila e cukagu coftal ɓalli wone makko? Non bon min aussi ɗum no ɗeɓoymi hawde seeɗa mon frère par ce que affaire o sammimi andade arde yam depuis mbeɗa sikki jibinami rek mbeɗa sikki aussi kadi ko yettude jinaɓam par ce que papa yam aussi kadi yawi kam dande ko wayni ko bal min ko ɗum pijirannomi tout ça aussi kadi ha Allah waɗi kadi o nawi mi wuran wiye Mbour yom janggoy toon Uran avant ɗum noon mi jangguino école nder Biddi mais finalement aussi kadi wonno gueɗe hakkillo ko bal tan woni hen ki ɓurani firti a janggu école ha waɗi ɗo tolni dartiɗa e école o natɗa daara alqur'an woni dudal alqur'ana toon to Mbour ko ɗum nawanama toon to Mbour beela bon nde jaabi nde kadi Mbour bon mataw kadi ko jangde nde kadi mataw wiɗum won toon balɗe ɗiɗi balɗe tati joyyi premièrement après naɗinami école de football leegal ngal équipe goto wonin ɗon e goho ɗon e coose leegal Mbour ngal coach o wiyete ko Ndiaye finalement o yi kam mbeɗa yelo jour goto garmi gonmi caggal kawƴi ɓe rami so baluji tout ça après ɗon o watti wiide yo ar am tottami dawlam mbeɗa ara entraînement subaka lawuji noon naati firti e almudagal ngal dawanna sa dawi ko ponnoɗa ko addude ko ceernama namdotonoma ko oɗon o watti yiidema o heɓma emo tottuma ɗum gam o heɓma gona e wadde coftal ɓalli beela ɗon coftal ɓalli ngal ko école keblirɗo woni centre wonno walla ko holno ɗon wano? eyyi ko centre formation wonno e nder ɗum aussi kadi musidɗo goto wiye Patrick Vera on Patrick Vera mbo France eyyi on ɓeyɗi tawde amen aussi amin jour après o noddimi kanko idi kam hokku paɗi godas fermé kanko idi Patrick Vera France eyyi kanko idi kam ɗum hokkude ɗon tawi amin jour ɗon rek bi 2 sukaɓe mbaɗatni almuɓe après mi dañin ɗon daradia leegal ngal noon si yimɓe fof mbitami ko Dino aussi kadi peut être ceernam aussi kadi famana
min ko ɗum ɓurnomi yidde aussi kadi mi dogo école de football o wattimi dognude nawomi ɗo Diourbel en tout ça aussi somi arti kadi ceerno aussi wona piyo kono noon kam min mi ko ɓeɗo ɗemno hulde reedu somi arti kadi mi dogo ceerno wona piyo beele ɗon ɗo gonnoɗa ɗo e oɗon centre mo ganduɗa a heeɓi ɗon jeenade Patrick Vieira rokkudema paɗi ɗum ko fartague mawɗo beele won jagorɗe woni sukaɓe ɓe ganduɗa ko heptinaɓe gummi e ɗon ɗo gonnoɗa ɗo bon ko Pape Kouli Diop ɗon wonno Pape Kouli Diop goto eyyi e Karamboj ɗon wonno kamɓe fof ɓe ndewi ɗon onon gonduno on saaha eyyi Karamboj kam minen gonno aussi kadi yummakko wonno jaati kam ɗon gaddannomi bottare tout ça kono firti nden tawi kaɗa famɗiɗe eyyi ɓeɗa famɗi saabu wondude kara kam mbaɗen duuɓi kara e duuɓi ma wona gotum kara on heure no woni minime après min mbeɗa waɗa poussin eyyi ɓe teskiti premier mois voyage nde min jeeyi nde Diourbel après ɓe mbi min gari min jippina e galleyal gotal mais galleyal ngal ɗon seeɗa ɗon waɗi bammuuli sukaɓe jolfuɓeɓe kuuli ɗanade ɗon ɓe mbi ɓayde ko mbiyatno kam Modou Talibé mbi kam yomi ar mi faddinaɓe après kara wi yomi faddin ɗumen tout ça affaire uji en ɗin ɓe tournoɓe ɓe sikki tan yeyde ha jamma ko min hettoye caggal mabɓe ɗum noon en calmini kadi ne Karamboj ko wona ko ɗum nde gummiɗa oɗon centre holon centre goɗɗo mo jaaɗa walla hole épique ji goɗɗi baɗoji coftal ɓalli tan ummadema toon holto paaɗa nde gummimi nde Mbour mi rutti ha Biddi jaami nde Biddi bon frère uji am nen toon woni Mamma Ba en ɓeɗa salminaɓe aussi en calmini Mamadou Amadou Ba aussi Seydou Alsane Ba aussi calmini Seydou Alsane Diallo on kadi wona seeɗa e sport am Djibril Ba tout ça Djibril Ba en calminiɓe ɓe montini kam senior law juunima ASC Biddi premier mom année on woni ASC Biddi waɗande participé après ASC Biddi ƴetti coupe o finalement babam goto nen Suisse wiye Mamoudou Tall après liggitinimi centre goto ne yooɓen wiye COSEC ɗon noon jaami après finalement COSEC gonmi toon mbeɗa waɗa institut mbeɗa waɗa entraînement jam ha dañmi test pour mi ya France après aussi baboyam soodi yeeynayi mum foof pour waɗ ɗon finalement directeur centre o yeeyi ɗum goɗɗo beela ɗum ɗon joni en jetti Djibril Ba en Mamadou Amadou Ba en Saydou Alsane en kamɓe kala en calminiɓe ASC Biddi ina waɗi fayida an a ƴetti toon gueɗal mbiɗa a dañi ɗon ko ganduɗa a waɗama e centre goto mo ganduɗa kadi ni a yeehi ko ngaalu baɗaɗo o toon ngaalu itta yeeya totta goɗɗo ɗum holno ɗum sifori bon sifiri que nden ko test o wino ko goto foof ko passe mum que je pense que de 800 000 ɓe kalanno finalement babam yeeyi toon nayyi après ari ha ɗo e bamma yeeyi nayyi ha timmi 800 000 nawa tonete nawa toon non mais finalement ko 500 000 o fuɗɗino wadde déposé finalement nder 500 000 o noon ha hano yiyani ɗum hande siko test o yeeya ko woɓɓe te mi yeyanoɓe test o min mbeɗa andiɓe finalement ɓe jeeyiɗe mais aussi kadi ɓe garti aɓen ɗo Sénégal te ɗum waɗi koye ɗo e nder leydi Sénégal te ɗum ɗon waɗa kadi itta yeeya totta goɗɗo an a nanni fodde temedere ujunere ɓe guitti ɗum ɗon ɓe totti goɗɗo beele on jeehina e lawol hollitoyde onon on mbaɗino haaliss mon naati an ka mbaɗo heble ka poɗɗo yaade caggal leydi beele on mbaɗite on darima tan rewde lawol gam mbawon tottitede ko mbanno ɗon par ce que nden Touba ko jogornoɗo men nawde wiyete ko marque joni actuellement mon Dakar Sacré-Cœur ɗum sa tawi joni o woppi on institut on janfo sa ɓeydi taxde o woppi ɗum par ce que marque ina anduno minen ina anduno amen kadi koye minen koye jour uji ɓurnoɓe waɗade chute yiɗnoɓe ɓurnoɓe heptinede ɓurnoɓe soynede ɓeeno wannoci mais wona ɓeeno totta ɗum tawi sa woppi mais finalement woodi wajiɓe woɓɓe ɓen ganduɗa ndewin hen ha coki Dawoudou woni directeur centre o tout ça mais ko noon tan ko noon directeur centre o kam sokama eyyi soko noon kono ko wona ko ɗum kadi ne nder heɓlo ngo nde ɓe mbaɗi nde ɗo ɗon mbiten ko mukuña ko won ittaɓe ɗo nawa caggal leydi gacca ɗon walla holno ɗum wayi ɗon kadi eyyi o yeeyi test o gayne goto mbeɗa andi ɗum wiye Issa Fall on ko ɗo e Maris Dia anani on bon on yeehi par ce que minen mi ponno toon wadde ko 9 mois 15 jours mais bon sikkani on mbala woni toon 2 mois lebbi jeenayi e balɗe sappo e joyyi on ya woni toon firti ko laaɓani ko laaɓi ko ɓuuri sohlede ko wona ko ɗum a ƴetti mbiɗa ko coupe toon to Biddi Bowe en beltanima biddinaɓe kala caggal mum holon trophée goɗɗo mo ƴettuɗa après nde gummimi nde Biddi mi ƴetti kadi final coupe de la ligue final coupe de la ligue mi ƴetti ɗum nden mbeɗa woni ɗo e Institut Africa ɗo beele nden ɗiɗon épique aji ɗi mbiɗen kolobaji ɗi ganduɗa ko mawɗi a ƴetti oɗon coupe beele nde ƴettuɗa coupe o kal jiɗɗa dañi yimɓe ɓe ganduɗa ko aroɓe yidde sohludema gam nawdema extérieur oui bon après aussi ɗum tout le temps mi dañat ko wayi noon
tout le temps mi daña ko way noon mais bon ko ɓe cuwa parde rek pour ɓe sikki pour mi yaha quoi. ɓe cuwa parde o ko an ko joguiɗa ko woni ko timmani walla kamɓe koɓe jogui ko woni ko timmani pour pamminen yeɓoɓe ayaw habdirde Pindi TV koɗo men ko baɗowo coftal ɓalli ko holko woni caɗele ɗe ɗe ganduɗa tan ko caɗele saabu neɗɗo ko sohlate neɗɗo o ko wadde compétent woni foof ko fewte football taw neɗɗo o ne selli taw neɗɗo o kadi aussi ko sohla koye mum ne dañe mum ɗum oɗo fof so dañama holko neɗɗo o fotata sohlude ko ganduɗa tan ɗum ɗo mbawɗen hannde qimade yeɓoɓe ayaw habdirde Pindi TV joguiɗo hen ballal mum foof ina wawi yiide faama tigui oɗo emo jaari wallude par ce que emo jogui naggam o emo jogui naggam o bon min tawi ko qualité football mbeɗa sikki actuellement hannde ala to daranmi ɗo mbeɗa waɗa hen commentaire tout ça par ce que wonko guurmi hannde batte football quoi mais bon mbeɗa sikki han somi jooɗima ha ɗo rek mi dañani tegɗomi e bon condition tout ça affaire uji en ɗin kono somi daña hannde tegɗomi e bon condition actuellement mbeɗa sikki rek oɗo mondial non mbeɗa sikki rek mi jeytan hen quoi tigui Allah to ɗum ɓurnomi ɗum firti sa dañno jagguɗo ma jeeya oɗo mondial kono garaten joni ko toon to commune Guédé a ƴetti toon kupuji ɗiɗi on eke on AC Tariji Décollé ndeysan mbeɗa salmina grand diam ene Ndiaye Diallo en Mam Siré en Abdoussalam Ba par ce que Abdoul Boudi mon frère Mbarodi Leñol en joueur am Mbarodi Leñol en kamɓe tawmi toon aussi kadi kamɓe mbaɗimi accueillir kamɓe kokkimi fit tout ça après mi joué ASC Décollé premier mom participation ƴettumi coupe après deuxième mom année kadi ƴettumi coupe finalement ɗum noon wonani en kadi ne beelamma no feewi ko hojomaji men kuuɓi en ñaaguima bandiraɓeɓe kadi ne kala ko oñi hen wonano saago jiɗɗen koko forti ko wona ko ɗum Mamadou Amadou lollirɗo Neymar mo ganduɗa kadi ko baɗowo fuko koynguel kadi ganaɗo ɗo e nder leydi Sénégal konngol ma battidigol e yewtere men wiyetede holmo woni an bon ko wiide moon tan ko hannde ko weltare aussi mbeɗa welti vraiment par ce que son cuuɓimo min rek wonko tawi aussi tamit mbeɗa sikki aussi kadi wona question ko min wawi woɓɓe ɓe walla hunde ɗum ɓayata mais min mbiyami rek Sénégal surtout ma diwan men Fouta jour uji nen toon jour uji nen toon machallah mais woni probléme rek min ngala institut ji moƴƴi institut ji moƴƴi ngala toon bon te aussi branlon kam somi jooɗima ha ɗo branlo mi ala ɗum mais somi joguino joni joni pusɗomi huɓɓat ha leñol ngol foof anda kadi mi huɓɓi inchallahu rabbi sah ma Allah waɗ ɗum ma Allah waɗ ɗum Allah jarama jarama wonani en kadi ne beelam ko erade bandiraɓe ɓe ganduɗa ko accuɓe hakkillaji mumen e ayawa habdirde Pindi TV ɓeɗo ko sukaɓe kadi jeeyaɓe e nder leñol ngol ɓe mbaɗata ko kadi ko coftal ɓalli kanko oɗo Mamadou Amadou ko waɗata ko kadi embo wawi ɗum ƴettude fodde kupuji 5 oɗon wona mo ganduɗa ko neɗɗo biteɗo ko cuune embo wawi kadi ko waɗata ko en beltanima tan yeɓoɓe kala ko noon Biddi en Décollé en Abdoussalam Ba Mam Siré Diallo Hasmine kono en beltanima ardiɓe ɓe ganduɗa ɓe gardiɗo e Mamadou Amadou woni hamme omo ganduɗa ko e Ali miñum omo ganduɗa ko Abiba kono ɓoyatama on jiiɗo Abiba mo ganduɗon kañum nek yimiyanki coftal ɓalli kono noon henno toon to karallagal ngal hannde omo ganduɗa ko Ndey Fatou e Thiatwalo Matimar ko kamɓe jaggananno en karallagal ngal en beltima noon no feewi ɗum noon Allah jarama on jarama yeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV